Heditoɗe sudu Kode Radio International Abuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamin ihande barkamin iftuko hadar Kode Radio International Abuja. Iga do lamurdi laiti Nigeria. Kala yanda refu Kode Radio International Abuja don wadda on kubaruti refotoji iga lasɗe fere dar duniyaru. Domin ta taffantati ego'o. Iga zamdi je ta ci yau gwaje ta ci ereta. Wakati da Nijar Nigeria Kamaru Etadi inda an Khadija Usman Aduwari da suke fodongo on taskaranci anin dihande aran da kubaruti duniya rudi hande hautaje Umaru Aliyu aran da ko e kubaruji din nder kubaruji lesdi Nigeria on nanan ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu andini dow jawmirawo ceniɗo on tan hokkimo nasaraku ha cuɓol ngam laatago ardiɗo lesdi Nigeria. Non bo on nanan wakilijo majalisaru dotti'en maynama. Ha nder kubaruji lesɗe yasi bo on nanan ardiɗo lesdi Niger General Abdurrahman Tiani waɗani ummatore lesdi ndin jawabu albarka hewtugo mako nduɓu dow korowal laamu. Jotta bo nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu wi shiryaji ɗin gomnati mobgal lesdi jagorgal mako wurtini ɗi gaddani ummatore lesdi ndin ɓillaji be saɗirma na ngam welnango malla bo ɗotango umrore baba suudu ngam o wala baba suudu sakkonta ha o ɗotana ɗum. Tinubu wi jawdi ndi o majjini ha yake tefugo korwal ardungal lesdi Nigeria wala wallinde goɗɗo wala nyamande ɗum jawdi mako halarri on. O ɓesdi wi'ugo o wurtini shiryaji ɗin on ngam mo'itingo ngendam bacci tammuɗi danyego jango ha lesdi Nigeria. Tinubu wolwi non on ha yake gidal ngal o waadi be modiɓe diina Islama ha Nigeria ɓe gaddani mo ngilla ha fada wato Asorok les ardungal Sheikh Balalau. O ɓesdi andingo modiɓe majum nasaraku ngu o heɓi ha cuɓol man ɗum hoddirore jawmirawo on tan wala goɗɗum ngam to neɗɗo ye'iti numti no ɗum nyo'irta fuu ɗum habdi nyo'ukimo. Wakkatire nden dalila mako bankiji fuu haɗi yimɓe ceede amma kadi nde jawmirawo hoddiri o laatan ardiɗo lesdi ɗo o laati wala wallinde ko moy bila jawmirawo majum. Non bo Tinubu wi wala ko handi wona ha yeso meɗen bila no ngendam bacci meɗen woɗirta no en ɗisanta ɓe kaajal lesdi maɓɓe ha ɓerɗe maɓɓe. Tinubu wi wankore nder mettamɓeram be ngayngu wala ko janyanta lesdi sona fitina be bononda. O wi ewnoɓe ɗum waɗa wankore haaje ko'e maɓɓe tan ɓe giɗi hebbitingo ɓe ngala yiide lesdi ɗo. Ɓe ɗon jogi pasporji lesɗe goɗɗe ɓe ɗon jooɗi bo ha gure lesɗe yaasi ngaɗa hawrinde hedi ɗatal matotiral jamanu wato virtual meeting. Ha ragare Tinubu wi gomnati mako hosi jabrude ustango ummatore saɗirma be ɓillaji ɗi shiryaji gomnati mako waddani ɓe. Nder jabrude gomnati mako man hosi wodi yerɓango talaka en wonɓe ha labbaje wallinde ceede wato social welfare scheme. Wodi hokkuki fukaraɓe wallinde ceede nyamande ngam yoɓugo ceede jangirde jami'a wato student loan. Non bo wodi consumer credit wato nyamande nde ɗum hokkata huwoɓe sodira mota ko kare saare ɓe joɓira seɗɗa iga ceede lewru maɓɓe. Ha fahin huwoɓe ɓesdanama ceede jobdi lewru ko ɓurata cowi temerre. Ɓawo gidal modiɓɓe majum be Tinubu, Sheikh Balalau andini banni. We are a medium through which the less privileged in the society can send their views, their concerns. Minin modiɓɓe min laati ɗatal ngal famɗa sembe en gerɓiranta ardiɗo lesdi ɓillaji maɓɓe be ko wanni ɓe fuu.
to alhamdulillah min andini mo bojji talaka dow ko larani saɗirmaji soyde rento be ko lutti. alhamdulillah ardiɗo man heɗiti amin. minin on laati cima en gomnati ko bo mi wi'a ummatore Nigeria yaago lesdi Niger wakkati ɗum heɓi soyde famral hakkunde lesdi Niger man be lesɗe ECOWAS. min jahi Niger min bolwani ɓe ɗum heɓi famral. kanjum waɗi ummatore ɗon gela ko fe'ata ha Nigeria hande bo min gara min bolwana ardiɗo lesdi. kanjum waɗi min ngari hande o jaɓɓi amin juuɗe ɗiɗi o nanani amin bo o hoosi alkawal waɗugo fodde bawɗe maako ngam wawtugo ɗum. ngam man min ɗo tora ummatore lesdi julɓe be masihanke en ngaɗa munyal dow bawɗe jawmirawo ɗum wayloto. So we are appealing to both Nigerians, Muslims and Christians, that they should be patient. Inshallah, a result will come out. That's all we are here for. ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu yerɓi kofngol fofoyago iyalu senator Ifeanyi Ubah. senator Ifeanyi Ubah ɗum filo kastaɗo on bo wakilijo majalisaru ndotti en lesdi Nigeria ha o ɗo wakilta wuttudu diwal Anambra fombinawal. Tinubu larani iyalu be sobiraɓe hawtade be diwal Anambra e nanta jawleru majalisaru ndotti en be fe'andu man. Tinubu tori jawmirawo yafa mayɗo on hokka ɓe o acci munyal. hitande woore ɓawo tuccingo laamu demokradiya ha lesdi Niger ha jotta lamaru soyde rento ɓurdi hosugo hakkilo ha lesdi ndin. amma kadi nder jawabu mako albarka hewtugo nduɓu dow korowal laamu, ardiɗo lesdi ndin General Abdourahmane Tiani andini dow lesdi ndin hoosi ɗatal heftugo ndimu hoore muɗum hawtade be wawtugo ɓillaji ɗi wanni lesdi ndin fuu. iga tuccingo laamu demokradiya yande 26 lewru Julai hitande 2023 lesdi ndin ta'i famral be lesdi Faransa ndi ikino ndi ha ndi haɓɓi sobirako be lesdi Rasha. nonnon bo ha nder hitande laamu soje en man on gondal hakkunde lesdi Niger man be lesdi keddindirandi ɗi e maari wato Benin wonni. ha lamar diplomasiya hakkunde lesɗe ɗen ɗiɗi fuu ta'i. nonnon bo sha'anu filu hakkunde lesɗe ɗen ɗiɗi dari. ha fahin nder hitande woore man ndi wurti nder lesɗe ECOWAS ha Niger man be lesdi Mali hawtade be Burkina Faso tiggi dental kawral lesɗe ɗen tati wato Alliance Sahel State. amma kadi anduɓe lamar diplomasiya ɗon gi'a wala ko waddata jahol yeso hakkunde lesɗe sona famral bongal. kerol kubaruji ɗin gonde be taskaraji amin luttuɗi. Ayatama Umaru Aliyu. keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe. jottata yewtere e Modibo ha dow ko larani wonkore woɓɓe giɗi ummingo ha Nigeria. Assalamu alaikum, miɗo ndi Sheikh Isa Ruga limanjo julurde Jumbare Usman bin Affan wonde fattude CBN Jalingo. non bo ardiɗo biyeteɗo working committee chairman working committee ɗum kawtal izalatul bid'a wa iqamatus sunna ha dow ko larani moftorle maga mi ha ɗo Taraba. min tan mi yettugo bo ha dow ko leddi wontiri. Allah sene min jaɓɓima. madalla mi yetti. to Allah sene en gi ko leddi wontiri be saɗirmaji ɗum jango ɓuri ɗum hande dikka Kenya e hande ko nandi e majum. to arande ko mbiyata dow majum hidde ko jaha yeeso? to arande mi ɗon toro jomirawo wodana en hoyende ngam kala ɓi adam fu yiɗi hoyende. siyasa mai musamman nga waɗama on ngam tefanki talaka en hoyende. ngam mai hani hamɓe ardiɓe ɓe ɗaɓɓita laabi no ɓe gatta talaka en keɓa hoyende a ngendam maɓɓe ta to saɗirma mai ɗuuɗa sala no komoy fu tammata. ngam mai ɗo on min kam yelata Allah waddana en hoyende daga ha wakkere muɗum.
hamɓe bo policy maɓɓe ɗo ɓe usta kala ko waddante talaka wato soyde neɗɗaku be soyde wato heɓgo ko ɓe giɗi ɓe soda ɓe mbawata sodugo ɗum fu Allah hoyna ɗum ɓe gartira wato hajiji maɓɓe hamɓe ma pamɗita ngam heɓa talaka ma heɓa ko nyama heɓa ko yara heɓa ha walo heɓa yaha rema waɗa ko watta fu kañum ma jogo iyalu muɗum ɗon nder wato hakkilum ɗo waali. To amma woɓɓe ɗon giya bana ɓe mburto ɓe ummina wankore ɗo ni ha jogite burtorgel a noyi jonde dina ha majum? To dina islam hokkai bawɗe wato wigo goɗɗo o wurto o waɗa wato wurta kaɓen ko wurta ko bo hami wurto mi holla mi yiɗama an ardiɗo mi waɗanma wato wankore ngam ha laamu ma do'o ɗo haramu non ha juldamku. Sharia holli ɗowtanago ardiɓe ɗo kañuma ɗum gajibi ɗum bana ɗowtanago jomirawo on ngam mai o yowani kamɓe ardiɓe bo adilaku ngam adilaku kanjum on sembiɗinta laamu ɓi adama hanno o woni fu to waɗa adilaku laamu mako tabitan amma to wala adilaku laamu mako go rusɓoto ko yimɓe mburtake waɗi wonkore ko gaɗai wonkore Allah wadda e sababu ko sottintamo ha dow laamu mai. Nden bo waɗgo wonkore bo ɗo foɗana adune wato mo andama no wonkore mai wara ɗum laato ragaru balɗe muɗum ɗum fo noɓe feere bo asar jawle maɓɓe goɗɗo feere be ɗon compagnie mako ko saare mako ɓe tokka ɗon ɓe gaɗa yiite ɓe ngula ɗum ko bo ɓe tokka mahalo gomnati ɓe mbiya ha ɓe ngula daga ɗon hukuma ɗan sanda en ko sojan bo accataɓe to ayi ɓe poɗan ha ɗum waɗa mbar hoore ɗuɗɗum bana jotta a laari woodi lesɗe gaɗi zanga zanga mai iri banni amma jotta lesɗe mai ɓe ɗon wato ɓe gasmitake ɓe ɗon mbiya to ɓe andino nonnon da ɓe puɗɗayno ɗum ngam jotta bana Sudan ɓe puɗɗi zanga zanga ɗo ha dow biredi ɓeddanama 100%. ɓe ɗo coda 100 ha ceede maɓɓe ɓe mbi ɓe gaɗi zanga zanga jonta hesiki aɗo goɗɗo feere daga Sudan o wi jotta ɓe ɗo coda ma ɓuri 110 ma ngam mai zanga zanga ko ɓe gaɗi go nafayɓe torriɓe on jotta warti ɗum konu on ɓe andama moy on ardi lesdi mai ngam mai enen ha juldankoe ɗon ɗo Allah so'u. To ɗume lawol ngol yimɓe tokkoto kadi a wi bo ɗum lutani dina yimɓe bo ɗo giya bana ɓe ɓillake ɗum hiɓɓidi to tunda ɗum laamu siyasa on hani to on ittay arduɗo ma on ittamo bo on gaddirno mo ƙura on waddimo to on gi lalle jotta kam o nafata on laamu mako nafata on to on ndena wakkati ƙuri'a go yaltan to sanjay sai on canja mo ɗo on lawol bongol yawwa. To amma woodi woɓe ɗon kolla bana mallu en codama kanjum waɗi jonta mallu on jaɓata on mbi'a ko lutanta ardiɓe. To min kam ni mi seydaki wigo woodi mallumjo soda sai ni kala mallumjo anani witta zanga zanga ɗo waɗa fu oɗo larana ko yata loro wara on ngam ta to ɓe acca yimɓe ɓe naada ko'e maɓɓe nder yangada aɗon no tefa a heɓa ha a daɗa jotta bo warta a daɗatama sam nane aɗon no wala saare ma amma aɗon nyamra daƴƴere warta jotta ka walta saare maɗa nyamugo daƴƴere go bo ɗo ɓedda ngam mai kanjum kala modibbo a nani ɗo waɗa wazu wima ta ɓe waɗa zanga zanga ɗo fu kanko on giɗɗo talaka Nigeria kanko on wato hajanta talaka Nigeria joɗo jonde jamno hunde saɗiri pat soygo yokkima ɓuri ɗum saɗugo no hunde mai saɗiri pat soygo saare ma ɓuray ɗum saɗugo no hunde mai saɗiri pat soygo jonde jam ɓuray ɗum saɗugo ngam man muygo be saɗirma ɗo dow Allah wadda hoyende ɓuranima hoygo dow hosugo jabrugal ngal an bo warta ɓeddanma saɗirma yanada goɗɗo ma soya yonki muɗum goɗɗo soya jawdi muɗum ni ɓuri. Woɓɓe bo ɗo kolla bana ɗum sufti ardiɗo julɗo be julɗo kanjum nda ko yimɓe mbiyayno ha hunduko nda ko ye feƴƴi. To waddugo julɗo be julɗo na kañum waddi saɗirma ba ko kefero be kefero ɓe gadduno fu saɗirma kam waray sei ni ɓe toro Allah ngam wala mo juldanko muɗum ko keferako muɗum waddata hoyede sei to Allah waddi nde wala mo juldanko mum ko keferako mum waddata saɗinde sei to Allah waddi saɗinde mai ngam ɗo on hujja amin kam. To ha ragare woodi konngol ngol marɗa na ngol juttinta ha yimɓe? To konngol mi juttinta yimɓe ni ɓe ngaɗa muñal bana mi hokki bana mi wino arande ɓe acca bo felugo modiɓɓe dow wigo lalle wodi ko ɓe dokka ta waɗi banni ɗo wato warti wato a nyo'i goɗɗo feere on nden bo waɗanimo wato a heti fewre a takkani goɗɗo a wala sheydujo wigo lalle wane ɗo hokkama kaza ngam mai o wita kaza waɗe to ngam mai haramun on yimɓe pela modiɓɓe maɓɓe bo ɓe mbiya ɓe lalle kamɓe ɗo wato ɓe tokkanake gomnati ngam gomnati hokki ɓe hunde feere yawwa
yimɓe no watta funi komai fu daro ha Allah darni ɗum nden bo woodi marɓe sana'aji ɗon ɓe nder do sana'aji maɓɓe ta ɗo waɗa sana'a maɗa ni a heɓay ko nyama Allah haɗatama no saɗiri pat a heɓay to hande a heɓa jango a heɓay non ngendan ɓi adama yahata amma goɗɗo waalo forta juuɗe be kosɗe wi'a kam nyamay koyɗum ɗo jomirawo yiɗa yawwa jomirawo yiɗa goɗɗo feere merejo baltoɗo wi'a kam ko ɗum se to waɗanama ɗo ka waɗata yawwa gomnati bo sanja policy muɗum to hamɓe on gaddi policy ko ɗume saɗi ɗo ɓe canja musamman bana en mbiyata ɓe itti subsidy je nebbam ɗo to subsidy mai wawan lorago ɓe lorna to wawata lorago bona ɓe tefa lawol gongol ngal ɓe kutinirta talaka heɓa koyende ɗo on jawabu on to madalla o wite modibbo Sheikh Isa Ruga goto nder mawɓe kawtade zaratul bid'a e kamre sunna limanjo julude jumbare Usman bin Affan wonde fatede CBN Jalingo ardiɗo working committee chairman working committee wonɗo mo kawtal wazu kawtal izala mo lisal taraba min getton e watango min hakkilo minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako hargare da taskaram kofli asawere hautade Ayuba Lamiɗo Munyal heɗitoɓe assalamu aleykum barka meɗen belorki fotte moɗon nder taskaran kofli asawere somin gaddanoyta on kofli ɗi woɓɓe nder heɗitoɓe kode radio international Abuja lildoy tami nden min ɓilana on nate feere feere somin genata on dow nate ɗen jin famuki no fulfulde wolwirte inde an Ayuba Lamiɗo Munyal ardoto waddanoki on taskaran kam wiyami on heɗite jaam ولا ولد الحمى لا تكوني معاه ولا لا تبح ذاك الخدمة وتقول ولد خالتي ولا ولد عمتي ولا ولد الحمى to madalla da fuɗɗiren e kofli inanta miijo modibbo arandejo nder taskara men kande asawere bisimillah. Assalamu alaikum Ayuba Lamiɗo Munyal min pini jam hande kam mi yelani on kayruji ɗuɗɗi Ayuba Lamiɗo Munyal min pini jam wallahi hande kam mi homnima Ayuba Lamiɗo Munyal mi homni Irawo Madake mi homni Idrissa Mai Gari gonɗo lesdi America mi homna Gajere ɗan Fulani Macina mi homna Firensi Adam Abubakar bin Ali mi homni Ali Zaki gonɗo Diola Kaduna State to Ayuba Lamiɗo Munyal min kam mi anda ɗum no ɗum wi'ete gonga kam a wandi Musa Haruna Kano State amma joni miɗo o Macina local government Diwali Yobe State ton to mi rumata masha Allah mi homni on masin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zawleru wakkatire kofli KRI Kode International Abuja rofnamon yettamon wilanama hayruje nokkuɗe nden woni fu ni kala wonɓe nder faada wakkatire kofli ɗo fu nofni mum fu moɗo milani mon hayruje nokkure nden nofni lamba daga fuɗɗi a haaɗi hofni Ayuba Lamiɗo Munyal mi hofni Hadija Usman Alwari mi hofni Saidou Maccu mi hofni Ali Zaki mi hofni Sunusi tawete leddi Gombe mi hofni Hajji Hafsatu Ɗahiru tawete to leddi Adamawa Nigeria mi hofni Alhaji Rep Umar tawete leddi Kuwait mi hofni Zakaria Ahmad tawete leddi Libya mi hofni Amadi Bele tawete leddi Sat mi hofni President Ibrahima Bakar Zaye tawete leddi Sat President Génération John Fulbe mi hofni kala sobiraɓe en am e derɗiraɓe en am
e yiddiraɓe nam e babiraɓe e dadiraɓe e gorgiraɓe e ɓiɓɓe fuu mon mi hofni mon kala wonɓe nder leddi Afrika ɗo pat mi hofni mon fuu moɗon mi yelani mon hayruji e nokkure nder woni fum. to Ayuba Lamiɗo mi laada jippini natal oho minen ha leddi gawderi Adamawa Cameroun nde wiya ndu suundu kañum ɗo ɗon nanga kujeji ha ladde to nangi bo yara iyam ɓurna pat iyam woni yarata ɗum yarata on mi wiya ɗum suyindu o banni min wiyata ɗum ha leddi gawdere Adamawa Cameroun. to min Amadou Boulay taweteɗo leddi Cameroun on ɗo Douala Liwal Mayo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ayuba Lamiɗo Muñal mi hofnima mi yelanake ma khairuji ɗuɗɗi. Mi hofna Oustaz Dabo président Buskuda Bertois Este lesdi Cameroun. Mi hofna Abdullahi Saudien taweteɗo nder Bertois Este Cameroun. Mi hofni onon fu kala ko heɗitoto kubaruji kode sakko ma jawleru wakkatiji kofli ha leddi Nigeria. Mi hofna Ayuba Lamiɗo Muñal, mi hofna Iliyasu Bulama Kazura, mi hofna Ya'u Shiwto Gembu, mi hofna Mohammed Saliu Nazib. To min kam ha amin kam bara min be Amadou Boulay kam min ɓiɓɓe nokkure woore minon kam suyindu min mbi'ata ɗum kam suyindu be faransa ɓe mbi'a ɗum départ itammi. to on gettama on jelanama khairuji ɗuɗɗi. min Mohammed Mo Jalli taweteɗo Bertois Este Cameroun. toma adalla heɗitoɓe ta'ongoyte yon keɗito suudu radio Kode international wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria nder taskaran kofli asawere on mbawai lildoykimin kofli moɗon nder ka'a taskaran kala nyalande alarba fu nder jawleru wakkatire kofli KRI wondi WhatsApp bo ɓe gala nder jawleru ndun ɓe giɗi wata nambaji maɓɓe nder jawleru wakkatire kofli ɓe mbawai tefuki ɗum namba 92 honde 3 9 92 nayi jowi 92 3 bono gomɓe yaasi lesdi Nigeria ay gaɗa plus malla alama ɗawdari 3 nayi 92 honde 3 9 92 nayi jowi 92 tati. Take jawmirawo jallo a juuri ke kaba jole hendi entan berde men no bondi jeni do jabudo ajema jabane hikmata salam ya hijaju salam ya baitullah assalamu alayka alhaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suudu KRI suudu Kobli komi a Kode international e lesdi Nigeria. to mi homnima modibbo mawɗo Ibrahima Dake Ayuba Lamiɗo Muñal. ha joni mi salmina ardiɗo suudu ndu Kode international e mi salmina Alhaji Ali Zaki gonɗo Gadure Kaduna e modibbo Likita Alpha gonɗo jihol Ondo e mi salmina modibbo an Aboubacar gonɗo Kano e modibbo gonɗo leydi Ghana modibbo Alhaji Ali e sakiki am Mouhammadou Sani gonɗo leydi Togo e Adamou de Gessel gonɗo leydi Benin. on komnama e Adamu gonɗo Libya
to sakiraɓe wonɓe nder dow jawleru meɗen to kobli jokkoru enɗam on fo on komnama on jarama on jettama mihin mo moɗon Mouhamadou Tukur gonɗo ɗo Bargu local government nder diwal Niger waɗana on fatan alkhairi Allah laamiɗo hokka en yallugo jam natal ngal minon ni mi fama inde maggal e fulfulde Allah laamiɗo hokka en yallugo jam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawleru waktire Kofli Code Radio International. Mi famni on miyala kam on beti jam inde am Salih Umar to miyala kam fu sakiraɓe bandiraɓe fulɓe on ɗon jamɓe on beti jam on kam gonda fu sakiraɓe miyala kam toro jomira Allah ɓeydo farluki fulɓe e fulfulde yeeso jallo fiti jamaroje de o ɗiɗike kaba o nasti 24 kilométre be kosɗe fi kaba o lortimina daga nange mutayi ɓe timmini fiɗke jamaroje ɓe timmini hijju ɓe timmini hijjore jallo warati makka Allah jaabu hijjore ma alhaji Isa jallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sakiraɓe bandiraɓe taweteɓe ɗo nder wakkatire koble suudu radio KRI Abuja masha Allah. Ayuba lamiɗo muñol an omtani en du'u zawleru masha Allah alhamdulillah ra koble an yakito tedduɓe ɓe Allah teddini kamanihi comrade a homnama mi anasɓe nder ndu zawleru comrade masha Allah mi yalo ɗon watto ɗon a jamu Muhammad Tukur Bargu Niger State jomira waɗa ɗon a jamu Amadou Mulai Cameroon Republic jomira waɗa on ɗon on yamɓe bi Adam a homnama a yelanama khairu Musa a homnama a yelanama khairu Alhaji Saidu Maccu daga Libreville Gabon a homnama a yelanama khairu Bukari Ndeya Niamey Niger Alhaji Bello Boɗaɗo on fu on kofnama Alhaji Abdullah Saudi en fu nangere Cameroon bertuwa on fu on kofnama Alhaji Abdullahi Mawro wato Mawro Duwala jomira waɗa ɗon a jamo masha Allah ay wala miɗo muñal mi natal ngal natal min ɗo no min noddirta ngal e fulfulde wato wuro amin ɗo min noddira ngal wato hurdu hurdu ɗo in furdu kam hurdu ɗon min noddirta ngal natal wato hurdu to masha Allah on kofnama on gelanama khairu inde am Ali Zaki daga ɗo nder birniwol Kaduna Nigeria. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawleru wakkatire kopti sakirawo moɗon Saidu Maccu diga ɗo Libreville. Mi yiyaɗo Ali Zaki a hofnama a yiɗanama khairu hande ka a waddana en gimol ngol wakkati fulfulde ngol Code Radio International mi wowno bo to mi heɗito audio maɗa mi nana kadi gimol ngol Code Radio to machallah hande kam a yejjiti a waddana en ngol to a jarama to mi yiya kadi derɗiraɓeji ɗuɓɓe yalɗirɓe ɗo to mi hofni on fuu goto mi yiya Ayuba lamiɗo muñal amma ɓitani en jawleru to mi hofnima mi yelanima khairu likita Alpha en Bangay to mi hofna kadi ɗuɓɓe heɗitotoɓe Code Radio fof on kofnama to natal ngal ni to min kam mi numi ni ɗo ka ɗum fowru minon kam fowru ni min mbiyata fowru to machallah on jarama to madalla fuɗɗi fuu ɗo omin gaddi ragare taskaran kofli asawere kande e asawere a yettama Ayuba lamiɗo muñal bandiraɓe fulɓe fuu e fuɗo en gaddi ragare taskaranci amin ɗi hande mo ittuɗo taskaranci amin ɗi hande Ahmad Araf Abubakar Azarai kawtuɗo taskaranci amin ɗi hande ɓiliɗi dow yarugo Ayuba lamiɗo muñal
indi an Khadija Usman Adwari a ta'on Balinzam